Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV bisimilla monero bindu jaynderi moɗon weltare tan min dañi huccide moɗon kadi oɗo subaka alhamisa ko wiɗon tan goto fof salminama e inde kono kadi manama e yettore seerenɓe men ne salminama juurama ko banimon debbo Aissata Ndiaye ne wonde bonum gorko sehil mum Amadou Moussa bisimillama mbanimba Aissata Ndiaye jaam Allah walema jaam wale moon yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV wonɓe nder leydi Sénégal ha e caggal leydi kala on calminama no hannirta ni kadi on bismama no gowɗen ni bismirade ɓe e kala subaka noon tigui Amadou wadde en garata ko ɓuuri tengtude hande jayndeli ɗi tigui jayndeji meɗen hande Aissata Ndiaye ko ɓuuri ko hen tengtude ne tawe hen jiiɓodiral walla mbiyen jiiɓor teskaɗo e nder goomu ñolanka ko noon kadi ne tawe hen toɓɓe kewɗe ma en gandu ɗum e nder jayde ɗi noon tigui ko les échos uddita ko nden ɗon jayde gudditirten e oɗo subaka hande jayde noon ari koko yewti ko e jiiɓor teskaɗo walla mbiyen jiiɓor mantiniɗo kay woni ko soyna e nder goomu witengu nolanka ɗum ɗon noon ko caggal tan ha joni nde ɓe kollitno wonde aɓe jogori yidirde e hoore leydi ndi Macky Sall ɗum ɗon tigui jibini ha joni peccor ɓe hen jadani mabɓe ɓe hen kay ene jaadi hen goomu Y'en a marre kam e FRAPP France kañumen kay oɗo saaha kolliti wonde ko jaadani e joddade ɓe e hooreji leydi ndi ɓeɓe ganduɗa noon ko génération des forces citoyennes ɓen ɗon kay enen jaadi tigui e jonde mabɓe walla mbiyen e potiral mabɓe e mawɗo leydi ndi ɗum saabi noon caggal nde luural ngal jooli on ɗon gardiɗo gunɗon goomu kañum kam ne wayno hollitti yalti e gunɗon goomu ñolanka kono ɗum ko noon dossier mo ganduɗa o ko biteɗo Guy Marius Sagna kañumne kadi nana dirta toon to ndun ɗon suudu ñawirdu ndu ɗum ɗon noon hollitama kadi koɓe ganduɗa ɓe ko potiral mabɓe e Idrissa Seck ina wayno tan oɗo saaha nana tan ɗeɓi wade no ko ɗeɓata sumde ni noon tigui Thione Seck ɗo joni weɗanɗanaki libération jayde nden ɗon ina wayno arti koko yewti ko ha joni e nden ɗon filñitere teskade e nder goomu ñolanka ɗum ɗon noon ko ɓe wiide jayde ne wayno tan ha joni ko cotisation mbo maître Abdoulaye Wade wanno kañum tigui addi ko yewti ko e oɗo peccor jayde ne sifo ɗum ɗon noon ɓe ganduɗa ɓe kay ha joni ko goomu wonno kay joni joni o e haɓade ko yewti ko e ƴellitagol kuɓɓam leydi ndi oɗo saaha kay ina wayno tan ko saaha nde ɓe joɗortono ɓe mbaɗa ko fate banggue hono ɓeeto seppo goɓe batindi wadde ñande aljuma ɓennuɗo o ko nden tigui mbiyen hono nguɗo walla mbiyen tigui ha joni ndeɗo ñiiɓo ndeɗo ha joni jiiɓor teska hakkude mabɓe kono ɗum ko noon omo ganduɗa kay ko jeernoɗo eko yewti ko e darnoɓe gunɗo goomu hono génération des forces citoyennes kañum tan joni joni o holliti wonde gueɗe ɗe ina wayno koko tourna manam tan wona fandare nden ɓe goni e jokkidde oɗo saaha saabi noon hawo yalti e gunɗon goomu witengu ñolanka jayde L'As quotidien kañum koye dawrugol arti biteɗo Yahouba Seydi kañum tan woni joni joni o e famminde yimɓeɓe hooli kay mbiyen caɗele ɗe ganduɗa ɗe ina kay teska e nder landa rewmi mbo Idrissa Seck e wiide makko noon ko rewmi oɗo saaha ina tampi no fewi to banggue ha joni no yarata ni kono ɗum ko noon Déthié Fall e wiide makko kanko mo ganduɗa o ko biteɗo Yahouba Seydi e wiide makko Déthié Fall oɗo saaha ala ko woni ɗo e landa rewmi o sowona tan ligganade hoore mum ko goni makko jaajji ne tawe e nder jayde L'As quotidien adde jiiɓore jayde enquête kañum ina wayno ko ha joni koye sengo dawrugol heddi ɗum ɗon noon ko caggal tan nde teska deƴƴere junde ko noon ne kadi e wasde ɓe haalde ko yetti ko e gueɗe actualité leydi ndi ɗum ɗon noon jayde wi tan oɗo saaha ko opposition leydi men ndi ina tan hulɓine jogui deƴƴere tigui mantinide no fewi saabi noon jayde ina joni joni o sifo ɗum ɗon noon ko caggal nde yalta e présidentiel opposition noon oɗo saaha tan no jayde wiiri ni ko abonneji absent manam tan ko ɓurɓe kay wasde ha joni dillude e fannu gueɗe ɗen ɗon hande noon e wiide jayde ko Ousmane Sonko goto tan kañum woni e nder leydi ndi ina kay dilla to banggue on ɗon PDS noon oɗo saaha kañumne hunima kay ma kay mbiyen watno waɗanno ni tawi noon koye mbadi kesiri rewmi kañumne oɗo saaha kay woni landa Idrissa Seck o yiddi muɗum ina wayno ko artude e pandale ɗe joguino Karim Wade kañumne ina woɗɗi ɗo e leydi Sénégal Khalifa Sall oɗo saaha woni koye heblitade ko jayde L'Observateur addi jayde nde ina wayno article e ha joni nomination ngaji manam tan subaɓe kay e hanki conseil des ministres ɗum ɗon noon koko yewti ko to banggue pétrole kam e banggue hono laaɓal leydi ndi jayde nen wi ina wayno tan holko kay wirni e caggal ɓe ganduɗa ɓe ko subaɓe walla cuɓugol biteɗo ha joni Manar Sall e mo ganduɗa o ko biteɗo Joseph Ofam Medou to banggue Petrosen ko noon kadi to banggue laaɓal holko kay wirni e caggal biteɗo Mass Thiam ɗum ɗon noon jayde ene sifo hen konngol mum diaji ine tawe e nder jayde groupe Futurs Médias nde kono ɗum ko commission mo ganduɗa o kam tambi kala ko fate banggue needi APR ko ɗum tam noon wonde kay ko lando o ina heewi tan mbiyen gueɗe
e wat manam gueɗe ganduɗa ɗe ko gaccirade noon ina tawe hello 4 e 5 e photo mo ganduɗa ko Moustapha Cissé Lo Aline Badara Cissé wondude e Moustapha Diakhaté jeyde Vox Populi nden ɗon jayde no wayno yilli ko toon to Bambey ɗum ɗon noon ko haare musde hanki teska e on ɗon université mbo Alioune Diop holtam noon wonde ko étudiant ji jeenayyi kañum e policier ji jeeɗiɗo kañumen goni ko gañi hono barmande cattuɗi tawi hen jeegoma ne tampi oɗo saaha holtam noon wonde jeeyi on sababu ko caggal nde étudiant ji ɗi kay ne wayno mbino kay eri wonde yo ha joni jangde mumen moƴƴitine kamen gurdam e nder on ɗon fannu saabi noon haaɓe kay pelbodiri e dadiɓe wonɓe e on ɗon nokku ɗum ko quotidien le quotidien jayde quotidien le quotidien ene wayno kañumne ari koko yewti ko to banggue hono laabillaɗe jorde ɗum noon ko train Dakar Bamako holtam noon wonde tan ko gomo witengu DBF kañum tan yaltini ko fate banggue walla mbiyen tellima tigui e ngol ɗon lawol saabima noon jayde wi ko Sénégal e dowla Mali cifodiri ko yewti ko kay ha joni e taƴodiral to banggue ha joni jokkodiral ɗe jokkugol ɗen ɗon golle ɗum ɗon noon ɓe ganduɗa ko golloɓe hen ɓe ina tan jogui miijoji kulɓiniɗi ina tawe e hello tati e jayde witende quotidien le quotidien jayde le soleil wayli jayde guendire nde ene wayno ari koko yewti ko e tribunal de commerce hors classe ɗo e Dakar jayde noon wi ene wayno tan ko pellite kewɗe ɓe ƴettino ko tolni ujunnaji jeegom e temedde jeegom e jeetati décision tawi noon ko ɓe ƴettino hitande fande ɓennunde ne wayno 2019 ɓe kay mbeeɗi on ɗon rapport ina tawe hen noon e nder jayde guendire nde hono le soleil jayde coftal balli stade ko ɗon uddata robino men jayndeji e oɗo subaka hannde ina wayno ko calendrier coupe d'Afrique des nations de football 2021 kañum tan ne wayno waɗa walla mbiyen famodira ma kay fuɗɗo jeenayi lewru janvier ha jeegom lewru février hitande fande woni 2021 ɗum ɗon noon jaynde ene kay sifo ene jogui kulhuli wonde kay so renaki mbiyen ha joni ko caɗele mawɗe wonanta Mané Salah e Aubameyang ɗum ɗon noon nde sifoto koto banggue ha joni club aji mabɓe sababu o noon ene wayno so tawi ɗiɗon jour uji jeehi tan kewi dañde ko lomto e ha joni e nder club aji munen kono ɗum ko mercato e ndu lewru ndu gonɗen hultama tan ina gasa tawi omo ganduɗa ko Youssouf Sabaly ene wayno tan ɓoyata ummo toon to Bordeaux ko ɗum woni ko uddiroɓe ɗumen jayndeji oɗo subaka hannde Aissata Ndiaye ɗon tigui Amadou Allah jarama guddi tan ko heɓɓore wonde woni banggal fait divers walla mbiyen gueɗe rendo noon hande yeehi toon ko diwan mo Tambacounda walla mbiyen Médina Gounass ganda woni koye falde Tambacounda ɗon noon Amadou nanga toon tan ɓe ganda woni daɗiɓe haɓotoɓe ko faye drogue kamɓe police oɗon noon ɓe pawi juuɗe nayo ɓe ganda tan kamɓe liggey moɓe wonno yeyde ko wayno drogue cimmeteɗo o yamba e ko waynon ɗum noon saabi tan ɓe pawi juuɗe ha ina jeeya hen debbo goto mo ganda ene dañi duuɓi 90 e ɗiɗi kanko oɗon debbo noon wiyete ko Sunte Souare ene jeeya hen kadi biyeteɗo Amadou Kandé o dañi ko duuɓi 35 kanko Amadou Kandé ni ɓe pawi juuɗe ɗum saabi o holliti ɓe ganda ɗum woni yaadiɓe makko ine jeeya hen kadi oɗo suka dañɗo duuɓi 25 tan ni wiye Abdoulaye Sow e kadi goɗɗo mo ganda duuɓi 23 dañi ni wiye Alassane Ba Amadou ɗum kewi ko toon to diwan mo tan Médina Gounass surtout aɗa andi eɗen kalno ko ɓoyani mbiɗen caɗele ɗe ene goode leydi ndi ha tengti kadi joni watti nadde e guure ɗe ganduɗa ɗe ko guure diine gandira ko hunde hulɓinide saabu ɓeɗo yimɓe ganduɗa ko yimɓe joguiɓe mataw miijoji munen goɗɗi walla jogui gueɗe munen goɗɗe walla jogui fannu munen goɗɗo ina nanna ko ganduɗa ko meeɗani yiyede meeɗani soynede meeɗani nanede e guure diine mbaɗe no wuuro ganduɗa ngo ko Médina Gounass kono ɗum ko koɓe nanguira ko kiloji jeegom woni ko wiyete ko hono chambre indien wondude e corneji 5 e on ɗon fannu ɗum ɗon noon ɓe limtuɗa ɗo ɓe foof ko ɓuuri hen ko min hawdemi ko oɗo yummiraɗo eɗen mbawi ɗum ni mamiraɗo par ce que duuɓi 60 e duuɓi ɗiɗi Aissata ponnoɗo joɗade ina rewa Allah ene jokka en ɗam ina taaro ko boni ko on ɗon woni ardoto ɗum ɗo kadi ko wona tan o tawrama on ɗon drogue walla o nanguidama e ɓen ɗon kono kadi o tawra komo jogui arme biteɗo Kalashnikov mo ganduɗa ko manam ko ɗum fabrication russe ko fetel mo ganduɗa o doole muɗum ala to heeƴi wonande innama ade donc noon ko gueɗɗiɗe ganduɗa ɗe oɗo yummiraɗo e ɓeɗo sukaɓe ene nanguira goho toɓe nanga ɗo ɗiɗi kadi koɓe nanguira ko e tati ko jogade ɓe arme mo ganduɗa o tawi alda e yamirore
ɗum ɗon noon ko eɗen mbawi tan ko golle mantiniɗe ganduɗa ɗe hono police on ɗon diwan waɗi ɗum jaggi ɓeɗo caggal nde waɗi loskoji mumen ha no hannirta ni gam kadi ittude kala ko saltiɗi e guure ɗe ganduɗa ɗe ko guure diine hani e leydi men Sénégal. noon tigui Amadou ayi sa ƴewtidima ɓeɓe ganda goni yeeyoɓe drogue ɓe dilloɓe ko way noon kala saaha nde ɓe nangga ɓe nanguitake tan e drogue o ma ɓe nanguide arme uji ganduɗa ko arme uji tedduɗi ganduɗa ete ɓe ngala hen autorisation aɗen cuuɗotoɗo kam yiloyta ko autorisation saabu autorisation wona noon tan tottirte ɓe jogoto ko arme uji ganduɗa ina teddi e kadi charge uji mum saabu Kalachnikov o heɓe tawe e makko kadi ko ganduɗa ko kañum yette sarjata oɗon Kalachnikov woni ko ganduɗa Amadou ina hawni ina namdal ngal woni arme uji ɗiɗon holto ɓe ƴettata ɗum kono kadi ha wani jeeyowo drogue cuuɗotoɗo ina daña drogue dañde kadi arme uji ɗiɗon hande Amadou wonata ko ganduɗa ete ina muusa e muɗum surtout aɗa andi ko ɓurno hen ko ɓuuri hen ko hawnade seeɗa Aissata kala jeeyowo drogue no mbiɗani jomum ne heewi jogade kutorde ɗe ganduɗa ɗe ko kaɓorɗe to banggue haare kaptorde manam saabu aɗa andi ɓe jeeyataɓe kala e saaha jomumen ina mbawi à tout moment waylude jikkuji munen walla ene mbawi serde sagoji munen donc ko jogitade ɗe ganduɗa ndi ene faamo e on ɗon banggue e joni noon ko min ko ɓuuri hen ko uddude hakkillam ko jaaroyo duuɓi 60 kadi gona debbo Aissata Ndiaye ko hunde hulɓinide poɗɗo hande jogade ɓiɓɓe muɗum ene jogui manam ko mbiyata ko demɗo ene waddi e heege ladial mbiɗa sikki kam no wawi fof omo jibini omo fonno waddude e basal ngal ladial ha komo wasa nadde e ɗeɗo golle ɗe ganduɗa ɗe ko golle countré ɗi golle ɗe ganduɗa ɗe gona golle joɗɗe ko golle ɓurɗe nefnade e golle noon tigui Amadou surtout noon mo ganduɗa ko inde makko nde sa nani sunte soirée ganda tan ɓe ƴeyete koye tan leñi walla mbiyen leñol ganduɗa yete ko way noon heewani ƴewtidede toon surtout oɗon banggue saabu aɗa andi mawɗo noon Amadou ko heewi hen ɗum ɗon sikketake e muɗum so woni mawɗo hande wonɗo ganda a suuɗoto hen hay goto ƴewirtama ɗum ɗon kono noon neɗɗo mo ganduɗa yete fawake lawol kala nde ƴewɗa ɗum Amadou ko murni foof walla ko jogui kurus foof sa ƴeewi yesso muɗum ma andu oɗo wonko manque muɗum ɗum ɗon noon woni ko ganduɗa hawnima bandiraɓe amin paɗa onon ne haqqillagal tagal moɗon e commentaire uji ɗi yete ko woni hen miijo moɗon ɗum wonno komin gaddanomon e banggal robbindu jayndeli moɗon banimon debbo Aissata wonno banum gorko Amadou Moussa Ndeye Fatou Massaly heɗanno en e banggal caméra o ha gongol sollahu lamdo jaaɓi